dingiral rewɓe. Minati Diallo. tedduɓe ɗiɓere fi fulfulde bisimilla mon e yewtere men dingira rewɓe. Toɓɓere yewtere nde hannde ana haala fi alhaali jande rewɓe mawɓe e nder doori ndi. ɓe keewi e nder gure meɗen ɗe rewɓe mawɓe ɓe keɓanoli janngude lekkoy ka e ɗi duuɓi cakitiɗi pelle kewɗe ɓami peeje ngam jannginde ɓe rewɓe ngam ɓeydude faamu maɓɓe e haɓude e huma mbindaku. E jonde nde eɗen gondi e Aissata Amadou Balde jannginowo rewɓe mawɓe alhaali waylitingol ɓiɓɓe leɗɗe to Guinée. Koɗo meɗen e yewtere nde ko Fati Diallo o goto e jannginoɓe fedde ɓantare Pulaar to Mauritanie nde walde ana darani jannginde rewɓe mawɓe. Bisimilla moɗon yewtere nde jooɗike. En puɗɗinan jaɓɓade e koɗo meɗen e yewtere nde Fati Diallo mi jowtima Fati. En calmitima Amina Diallo. Ko a goto e mawɓe fedde ɓantare Pulaar nde walde ana darani ɓantare ɗengal ko kangal janginta rewɓe mawɓe e nder yoga e gure Mauritanie. Jeyami koye fedde ɓantare Pulaar ko kañum jogino eɓɓande kala ko fuɗɗi e momtugol human binnagal woni rewɓe e sukaɓe ɓe ganduɗa keɓano janngude walla taw jangdeli muɗumen koko boni. Mbiɗa dilla e on ɗon fonno heblude ɗumen ha mbawa hufde gueɗe mumen keeriɗe walla tawi ko gueɗe dendaɗe. Eɗen golle rewɓe hono foti e jangguinɗon. Eɗen ɗon golle woni duuɓi ɗiɗo bennude hitande 2015 ko nden eɓɓande nde dañano yettima e yogo e nokkuji e nder guri nder leydi Mauritanie. Min noon keɓnomi hufde ɓe ko rewɓe nogas e joya wonande ɓe keɓnomi hufde e nokku mo kettinami o woni ɓen ɗon rewɓe keblannomi ngam jannginde ɗumen ko fate hiiso e taro e bindol e huufungal. E ley jande ɓe rewɓe lebbi hono foti ɗum waɗi e muɗum yalla ɓen rewɓe fuu mbawi janngude e windude kañum e naftorade. Eɓɓande nde ko ɗum duuɓi ɗiɗi ɗum wonno hitande adanere nde ko janngude taro e hiiso e bindol. Hitande ɗimmere nde noon ko huufungal holno joomumen juɓɓirte e pelle walla so tawi neɗɗo ne jogii geɗe mum keeriɗe holno waɗata ha wawa yencinde ngalu mum tawi dañani hen caɗele. Ɗum duumi to hakke duuɓi ɗiɗi. Fati Diallo jonin en keɗoto seeditango Aissata Diallo goto e rewɓe mawɓe ɓe janginɗa. Mi yiitima hooram mi watti wiide binde waɗi ko tolnoje min jangi tolno 1 e Caritas tolno 2 tolno 3 ɓe nanni hen ɓe mbiyamen alay saago min mbaɗa coopératif tade minen fof komin rewɓe kadi eɗen gandi jangde mawɓe ko ha jomum wawa naftorade wawa hutorade min mbaɗi ko wiyete coopératif ko min batti gollade hen. Fade an wartude e maɗa Fati Diallo en cilmina Aissata Amadou Balde mo Guinée. Mi salminima Aissata. Min kadi mi salmitikema. Aɗa janggina rewɓe to Guinée alhaali golleji waylitingol ɓiɓɓe leɗɗe sifana min ɗen golle. Rewɓe ɓen mi forma ɓe taw ko honɗum woni entreprise e après mi haalana ɓe e mi waɗana ɓe kadi ko winete développement personnel yoɓe ɓurtu hoolade hoore maɓɓe ɓe tambito ko ɓe jokki ko ɓe andake hoya ko ɓe ɓe wakkilo si ɓe wawa e heɓude goɗɗum e hoore ɗum kadi mi jannayɓe no ɗimpiiji ɗon fof waylirte e kamɓe kadi ɓayiɓe ka koɗoli ton hiɓe ƴetta adda ka luumoji ɓe yeeya kono hara valeur mum on ɗuuɗa kono ɓayi hara ɓe jokki ɗum ɗo si ɓe hollama kadi ɓe wawi waylude noone on ɓe change ɓe holla kadi mbaadi labaali hiyo ɓe ɓurta heɓude client ɗum kadi miɗo forma sonnaɓe ɓen e fimum eyi hiɓe tambiti ɗum muraadi moƴƴuru kamɓe kadi joni ɓe fuɗɗike changude mana no ɓe wowiri gollirde noon. Eɗen andi ko ɓuuri hewde e rewɓe doori ɓe fuu tawa jahaali école ɓe janggal yalla aɗa heɓa hen caɗele banggal famula maɓɓe. Ko gonga ko noon woniri e ɓurɓe maɓɓe ɓen ɓe janngani e ɗum no addude probléme buy e affaire golle maɓɓe ɗen par ce que on anndi si tawi woni ɓe change noone ñaamete on ko fof haray ɓe waɗi calcul ji seeɗa ɓe annda no golle ɗe yarata noon ɓe wawa moƴƴinde kamɓe kadi étiquette ji hara ɗum ɗon ɓe koolay ka e emballage ji maɓɓe hara simɓe ɓe yii hara no laba donc ɓayri ɓe jannga haray no wondani ɓe e sattede kono min sengo angon ko min wawata ɓe wallude e woɓɓe maɓɓe aray sa mi moƴƴina ɗo étiquette hara ɗum ɗon ko ɓe ƴettoy tun ɓe koola ka emballage ji maɓɓe ma ɗum si tawi woni meɗen faala emballage min hawtidira joni min fof min commande o min soodoya nokku goo min ngadda eyyi so min komin to sonnaɓe wonɓe ɓen ka communauté rural ji ko ɓe ɓurtu wakkilade eɓe changa joni façon no ɓe wonno gollirde noon e ɓe andita joni aduna o hewti niveau goo on formigo e ko fewndi kon e ɓe ɓurta kadi wakkilade ɓe ɓatto jannguɓe ɓen si ko fallita ɓe eɓe continue e nder formation ji ɗin ɓay boya on tini ka zone rural ji
tampere nden no tiiɗi. Wartude ma Fati Diallo yalla e miijo maɗa janginde rewɓe mawɓe ɓe e nder doori ndi ana walla sembingol ɓantare maɓɓe. Aha kay ene walla rewɓe sembinde ɓamtare mumen no feewi sabu ngal ɗon eɓɓande nde heewi wadde rewɓe hewɓe hannde ne jokki fawaade e nden ɗon jangde sosi heen pelle keewɗe taw ko pelle ɗe futo ko golle taw golle ɗe koko jencinta ngalu dañi heen jokkodiri haa mbaawi yeru yeru duɗal ngal kuufunooɓe ngal hannde koko wonti fedde nde ngaluɗaa nde golloto koye transformation des produits local nde heɓi heɓde kayitaaji nde heɓi heɓde financement kewɗi haa joomumen mbaawi yitaade heen koye mumen ɗum ɗon fof jeyi sababu o ko rewrude e jangde nde. Yalla hannde e Mauritanie peeje hoɗum woni ko ɓama ngam sembinde jokkugol walla ɓeydugol naatugol rewɓe ɓe e jamde nde iwde mawɓe yottaade sukaaɓe. Ñalawma hannde mo mbiɗaa o pelle keewɗe ɗe ngonaa laamuyankooje haa e pelle laamu nde ndarii ngam mumtugol humam binnaagal ni no mbiɗaa ni nde wonnoo ne teska rewɓe heewɓe keɓaano jaggude ɗum noon hannde ɗum enen mbaawi wiide ne ƴelliti no feewi rewɓe heewɓe keɓii fartaŋŋe waawde janngude haa mbaawi huufande koye mumen geɗe mumen e oɗo sahaa mo ngonɗen ko hunde nde ngannduɗaa ko yeeso tan yaari sabu haa tenti e département Pulaar nde ngonmi nde ne jogii eɓɓaale jaaɗɗe ko faati e ɗum ɗon ɓe keɓii waɗde heen ko heewi haa hannde kadi koko jokki e denndaangal leydi Mauritanie o rewɓe fulɓe tawatee taw keɓaano janngude ɓe ndarii e on fannu. Sahaani jangintoɗaa ɓe rewɓe mawɓe e ley gure ɗe caɗeele hoɗum wonko keɓɗaa heen? Caɗeele de waasata dañeede sabu jangde nde ko ɗum jangde mawɓe e mawɗo noon nde fini subaka fof tawata kene foti yiilaade holko foti artirde e ndeer galle mum waawa ñamminde sukaaɓe mum ɗum ɗon ko ɗum caɗeele keɓgol waktu janginteeɗo walla tawtorgol fotɓe jangineede ɓe ñande kala ɗum ɗon kam ko ɗum saɗeende haa hannde ɗo ngonɗen ɗo ko ɗum saɗeende waawde joomumen yo tawe ñande kala nde duɗal foti janngeede ɗum ɗon ko ɗum caɗeele. Holko woni noddaango ma faade e hooreɓe leyɗe Afrique kañum e rewɓe dooriɓe ngam famminde ɓe e banngal nafa jamde jaati? Noddaango am faade hooreɓe leyɗel Afrique e pelle ɗe ngonaa laamoyankooje ko yo mbattu hakkille e rewɓe e sukaaɓe haa tenti e jangde sabu jangde ko famɗo suura heewa lammina so kalɗo jangde alaa ɓamtaare waawaa ɗoon wonde jangde nde noon yo rewne e ɗemɗe ngendiiji ɗe woni ɗemɗe e yimɓe muyɗe ɗe ko ndeen mbaawata ɓamtaare haa keɓa ko njiɗi fof. Ɗo e meeɗen yoppondirde en keɗoto yoga e miijooji ɗi ngadduɗon e tonngode amen WhatsApp e alhaali nafa jande rewɓe. Nafa jande yo fo heɓa ɓikkoye adama remɓe ɓe heɓa eno janngude e sukaaku mu'en heɓa kamɓoyde yirwa seeɗa waawa bindi waawa jande waawa no tigoro koye mu'en ɗum woni nafa jande. Min yii ɓe janngay no feewi ɓe annda no limorooji waɗi no waawi windude message ji min yii ɓe janngay no feewi annda bindi min yii waɗi no waawi windude inɗe mu'en windude inɗe ɓiɓɓe mu'en ɗon ɗum ɗum heƴi laataade nafa anndan wala e duuɓi neɗɗo jande wonana ɗiɗi mo fiyaɗo jandi e jalaɗo jangi si taweede neɗɗo jangi e sukaka ɗum ka fiyete de dolɗe de janga ka so a wari a janga e mangaka fottila a jalete de janga lamba ne Bari Kadija ko heewi fof rewɓe ni min janginta rewɓe no yalta sanne adam fuu a tan yimɓe cepanɗe jeetaton ɓe kay fof rewɓe arande fuu so a yii puldebbo temi wawta ƴetta haala le jama so ɓe yehi dagu jiidanji fuu ɓena hula faa e dukude mi jilla ma min yaltinɓe yaaɓe na janga ɗe jangeji mono funa wawa dukale hakkunde jama e baka ɗum wala du faa hannde du ɓena ekkito golleji hana juuɗe hino wonnugon katare en no kosanji baylitirte ɗum fuu mina ekkitaɓe yaade so ɗum faltoke fuu kamɓe du ɓe adatana ɓena waɗa hana jonka ɓena sotta ɓena heɓa woni ko ɓe heɓata hen ɓe min waɗidi min jandi min hanti min ɓaari fuu min heɓata bawɗe min wallaɓe kamɓe du ɓe yaara golleji maɓɓe yaade ko wi on wona laamu wallata ɗum ka dow waldere amin ni ɗum ni min darinino fanka so gonga mais wakkati fuu mina resa ɗereji amin les projet yiyeteɗo FONAEF o hay on ni minen du min tiigi minna tiggito fa hanne yanma mi heɓa jonka e wallede no mi ontirta jangirdeji no mi yarirta golle amin yiɗa dara fuddande haɗata en jottike e timmoɗe yawtere nde on jarama Fati Diallo e Aissata Amadou Baldé kañum e onon wadduɓe jihanɗe moɗon e tonggode amen WhatsApp a jaram no fewi Amina Diallo mi weltima jarniyon RFI tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde onon du on jarama e heɗade kañum e tawdede amen e nde yewtere dinguira rewɓe oɗon mbawi heɗitade min kikira alal bare na e
lowre amen weji tati toɓɓere RFI toɓɓere FR/FF on jarama.